Toi, tu as hacké. L'autre est hacké. Prenez les hackers, vous sortez. Hey, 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 hey. Vous allez hacker. Sortez. Sortez, putain. Putain, sortez. Hey. Ko memina. Ko memina. Wallahi, accile la. Accile la. Ko sa feeti. Awa, patron, sortez. Je vais tirer votre deux pieds. Au nom de ma mère. Onon yo ɗon kam on leeɓi leeɓi. Woni si Allah deƴƴite. Siraɓe abbe. Awa woni. Ko faalaɗa o ko ɗum waɗante. Si Allah jippi ɓernde ma. Mi toritama, mi jeeƴima kala ko faalaɗa. Si ɓe yaltala nder ɗe galle yo mi muyni keku. Ɓe yalta. Ɓe yaltay koy. Billahi ɓe yalta nder ɗe galle. Allah yalte. Ɓen kadi yalta, wiya ɓe naɗa on ɓengu. Wala heɓude ko foofa. Min mi yaltay. Si on yaltali ɗo, si on yaltali ɗo, yo mi fubbo e kaaƴe. Min mi yaltay. On yalta. Hey, min mi yaltay. Dara mi hak, dara mi huwi ɗon. Hey, min mi yaltay. Dara mi huwi ɗon. Hey, hey, ko kuuni ɗum ɗo masali, hey. Hey, hey. Goɗɗo wata arde ɗo bonnata ka ɓiɗɗo an on men nanandi ɗo. Si men maaya yo men surre. Ah, si men maaya yo men surre. Min goɗɗo wata yaltinde ɓiɗɗo an haɓɓaɗo kadi. On andi no, hey. Abbu dara, mi ronki dari ɓe na waɗa ina jidra. Doy modi ko si yewtama fa. Abbu ne, non, c'est pas bon. Hey, hey, prenez votre derrière, sortez. Waɗe doy, siraɓe andi min so jaɓi. Ah, mi en am na ɗo feetu. Min hersida hay e nokku. Ko ningi nanga nokku yeeso. Mi fakkitaka. Mi fakkitaka ko mi fakkitaka. Haaju mo woni e ɗum. Mi fakkitaka ko mi fakkitaka. Hey, acce si mi fakkitaka ko mi fakkitaka. Mi jaɓi, wondi kam. Mi fakkitaka ko mi fakkitaka. Mi jaɓi. Mi jaɓi. Wo, na. Ay so fesani ɗo. Mi jaɓi ɗo. Ɓe yaltay ɗo. Min yaltay tigi. Ɓe yaltay ɗo. Kono habbe, on andi, he, ko ɓuri wonde ɗo problème ko naata ɗo joni. E ba mini si ko mi arani sare. E ba mini si ko mi arani ga. E ba mini si ko mi arani ga. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɓe ngacci ɓe ko ngari ga. E ja mi aratano. Ɗon andi wona an non waɗi. Wona an non waɗi. Konto dara ma woni. Mi pantu mi loso esiraɓe mum gauche à droite. Gauche à droite. A memminotako a yargo kafe aɗa ɓe ɗuro ma. Fappu yalte, so on yaltali hakkunde ni Allah taguɗo ɗa jama on anda ko sati ko nder nde sare. Siraɓe hippite. Jama on anda ko sati. Jama on anda ko sati nder. Mi anda ko fi yaltugol hari. Jama on yaltande. Abbe to. Waɗe doy. Haala ma ni ɗa nani. Woɓe yiɗa haala ma, yew ka gonɗo, yew ka biro to. Mi yiɗa haala ma. Woɓe yiɗa haala ma, woɓe aɓe maɓɓe ne jara kadi. Yaw, ɗo modi. C'est bon, woɓe yiɗa haala ma, yaw to. Na forcé. Yaw. E muɗindira ɗo yike sabu ande mo yaltete. Aha, voilà. E muɗindira ɗo wa kaña, sabu ande mo yalta on fap moɗo. Voilà. Si miɗa ɓanal ɓiɗɗa on ɓengu e ngal ɗo. Haray na mi wiya, haray na mi wiya ko mi wiya. Min fof ko meɗen ɗo ɓurɗo marde problème no ko naati. Mi gosortoma joni sa yiyaɗi. Mi faami ko on waɗe doyi. On ɓurɗo marde problème o ko nder suudu ɗo, oya wattunoɗo dole ke soori o. Ko on gila o naati ka nder suudu ɗo, ça ne va pas. Min to ko mi wonno ɗo, hari ko jam tu woni ka. Mo innima ya yaw ka makko, ya hotu ka ma hotay. Mo inni ya hotu ka ma hotay. E kawtitayno en. Joni noon ma Allah waɗi. O naɓɓe mo ka ɓaawo kulu o yalta o yaha. E hoore doy doy. O ko Tambacounda iwi. Hakkil ala. Si mi fi, si. Ko taw yarde gonga. Ɗon mi wallitoto ɗon, wallahi. Si a memi, si a memi, mi fuyta hen. Ah, ok. Hande mi ardi ɗo ko huɓɓini. Ko ɓay ɗon heɓude ko ñaamo nder ɗo, ko ɗum waɗi. Ko ɓay ɗo heɓude ko sokko nder ɗo, lan jeejuɗo ɓe, ɓe waɗa ɗuma. He, he, kororu. He, he, nafijiru. Nafijiru. Si a yalta ɗo, yalta, parce que mi yata ɓawo ma. An e hombo? Sa moƴƴi e ardu. Ko e Fuuta gooto. Hey, quoi. Sa yi goɗɗo no weltoro mayde goɗɗo, a annda si na ñalaaɗe ɗe haldi, o maaya tum maaya, hay sa soñjita. Min fuu se halda, en jeydaka, en tagidaka, en Yo ɓe yaltu ɗo. Hey. Voilà. Hey. Yo ɓe yaltu. Ka. Yo ɓe yaltu. Ka. Enen haa on accirani ka haala. Ka. Si Allah jente o, Allah ko honɗum addi mo. Yo jokku e ɓurede am. Yo acce fi Allah, fi Allah woni nder ka. Fi Allah. A jaaraama ba. Min ko soñji, min ko E onon ka, fi Allah woni e to, fi Allah accire ni. En fotti. Accire ni fi Allah. Wonɓe koye siraaɓe an ni ka. O, o. Moko ba hiɗa immo mi yiima. A faami? Min si mi yii, mi tawi, mi yii an ɗum hiɗa dari, hiɗa yoomi. Haray no maapini lan. Min naali an ɗa hiɗi lan, kono min lan hiɗuma. La hiɗi waɗugol makko no ɗa anndi min mi yiɗa goɗɗo waɗe. Yo min yo mi waɗe. Kono yo goɗɗo waɗe mi yiɗa ɗum. Kori jam ko honɗum? Ko honɗum ay anndi darɗa ɗon nde a wata lan haala. Ko feƴƴi ɗo kon bimbi ɗo. Arɗa ɗo ka hari an ɓaawo. Na hari hiɗa ɗo? Hillan ɗo. Sifa nden yawre ɗon, ko hombo ƴettata sifa nden yawre? Hay gooto. Hay o kiikalaajo iwa ka iwi yo kanko, o iwa o sorto ka o sorti o ara haa ɗo. O banto lan. O ɗumani. O banti ma. Taw si hoore ma nden no ɗo o. E anndi fenaande no wela lan kono na feƴƴitude nde. Wuuru no waɗiri non. Ah, na Allah addi on ɗo. Ko dow iwɗon ko ley goɗɗo annda. Voilà. He, Israɓe. Naam. Tigi tigi. Ah, munno goɗɗo han munnoɗa, munnoɗa han munnoɗa, kono acca sabu on ɗon. Goɗɗo munnota, muññota ko haa munci. Muncito few. On faltaade. Ko Allah addi on ɗo, ko men annda, ko non addi on, menen men anndi ko non, ko non waɗi han Allah addiri on ɗo. Naam. Fii on faamu. Naam. Ko haldiga men ngal, no haldirnoɗen no. Men faala ye yabanno. Ye laɓɓin ɗo. Hey, kiikala, wota ferme hunduko ma kon. Kono kadi marɗen ko laɓɓini. Sina en haldi en fotti. Honto? En haldi en fotti on. Fii yaadu non. En haldi en fotti yo bappa mon iwu ka iwi yo ara haa ɗo nanga. Ɓe yeetaaki. Jooni non, jooni non, min si metta lan metti oɗo, kono hay si waɗaali ko onon humpiti. Hiɗen waawa haaldude jooni ye moƴƴi. Yahun memmi no hiite, huɓɓi no hiite e wongoroore yo sumu, innon leɗɗe ɗe moƴƴi. Ɗo ɓe naati, banto ko ɓe waɗi lan ɗo. Banto ko ɓe waɗi lan ɗo. E maɓɓe mari problème. Ko bappa en e baaba en mari problème. Ko kamɓe mari problème. Banto ko ɓe fayi lan ɗo ko mbeelan ngu sorti ka ɓanndu an taw. Ngu waɗi lan baay baay haa bola. Ɓe lan ngu yehi wayno ko fayi on fof. Wota en wowlu tun. E hino ko woni ko. E hino ko woni ko. Ko o banta ko metti lan. Ko o banta ko metti lan. Mi waɗi o haray waɗi lan. Jooni fii Allah e Nelaaɗo, jooni awa accane la min, jooni mi toyi ko yaafuye. Kote yaafuye on acce ɗo. Ɓe yaafinake ma koye mon, ko onon men itteno. Ko an banta ka. Mu metti ma ka. Ko min ɓuri. Ko ɗum ɓuttinta ɓernde ma nde. En firti. Ko habda kon. Ko habda kon. Ah, ɓay firta, ɓay firti. Ah, jooni ɓay ko non. Jooni si ɓe waawi ɓe waɗ, abbo tun. Si ɓe waawi ɓe waɗde menen ɗum ɗon gaani, si mi yehi ko ɗum ɗo ɓe tawi ɓe amen ɓe. Jooni ɓe waawi mantaade ɗum ɗon, ɓen na woko ɓe, ngon bantoɗon ko ɓe mantoro goreɓe maɓɓe. E, amin on falama lan. Ma ni si e iwi ɗo jooni, si ɓe arani ɗo jiwɓe men, ɓe kon ɗo watta. Gaño ma ko gaño ɓiɗɗo ma ka. Ko ɗum ka? Gaño ɓiɗɗo ma kadi ko gaño baabaajo on. Ay, na yonti ke yewto ɗum sowndo rendu waɗa falaw, Sabela, falaw, ɓay si goɗɗo waɗi ɓiɗɗo, rendu baba waɗe falaw. Min ko min inno yow. Si on iyon de, si on faala on wona e ɗo haa ñande maayɗen ɗo wona en ɗo. Hey, hey. En mballa jarama. Eyi ka, wiyataake batte suudu sumni, kono batte ndaygu waɗi. Wata Allah liiƴane ƴeŋa. Wonu ka wonɗa ton, ara yo haa tawa ma ton. Eyi kam, wo, parce que rewata e boɓi ɗaani. Rewata yarata ɗo. Ɗen ɗo, ɗen ɗo, wonko e wonɗo an nawyen. An nawyen mama e. An naw wi'ugol ama en, ɓay nawyata, an a nawyata ɓurɗo sinda min. Min ko mi jeune, seeɗa ɓay min. Enen ɗiɗo ko moni jeune. Ina nawyi ɓurna. Ah, gasi. Alhamdulillah, kono amma. Gasi a attoto lam mayde. Ko ɗum windi? E, ko ɗum, e. A annda ka suura, ndaari ka Baqarati. Ka windi ɗon alif lam mim. Na ton. Alif lam mim o fuu sa anndaama, yandi. Ey, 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 Abdullah. An a weltike ɗum ɗo, ka weltaake. Feƴƴitaake, anndi ko a wiyat mi weltataako ɗo, mi wiya yo leela. Anndi ko ɗum woni nder to. Ey, ko ɗo mi wiya yo leela. Hombo añi ko weli ko? Ay, gooto, enen en yiɗa suudu waɗa ndu kaaru. Enen en yiɗa kafe ɓira. Hi? Mawdi, hay ko sandwich ɗo addanta ɓiɓɓe men ɗo. Enen kadi henndo ɗen. Baabi, ko honɗum waɗi, baabi? Eyi, fof no ombi. Eyi, ko ayi noon ko Allah watta ko. Ayi piiji ɗi Allah watta ɗi. Ko honɗum waɗi? Hey. On juuli? Oh, ko am ma pani si juuli. Mi juuli. Eyo, min mi juulino, kono ka juulirde. Si Allah wiima yew ka jaangol, si ɗa faala ƴettu bidon ndu dampa ndu mbiya, ndiya naata e mayru kari tu. Wallahi. Wona ɗe balɗe ɗo miɗa yewtude ɓe wiyo min hooto. Awa Allah addi haa hewti. Ko toon kay mi iwi. Mi faala ya tongi tan, miɗo tongi. Waɗan. Min alaa e hootude annen kadi. Min haldi min fotti ɓe wii si min faalaa min wonay ɗo haa min maaya. Eh, baabi. Wallahi min alaa hoddi go. Jooni no hino ko mi yetto ma. Moko ba jooɗike, jooɗike, han jooɗike, taƴi foofango, ya anndu ko piiji goo yanti. A faala wonde adi sakkiti ɗo hakkunde ma e Allah. A faala wonde adi sakkiti hakkunde ma Allah ka galle ɗo. Ko piihun gooto pet mari ko ayno ɓornorɗaa ni. Ça, c'est bien ça. Jooni no, ay won ɗum ɗo ko ɗo hatti. A gere kadi hatta ɗo ara tuma yuma o ɓernde makko nde waɗa palpitation. Pal, pal, pal. A faami? Ara, gera gerte ɗo fof minuma hey kan. Fii honno? Ko honno woni kan haala ɗon hannde kadi? Hino annda, hino laaɓan ma parce que ko an e monsieur Dramé yanngode han, ko heɓi ga. Hakkunde ma e Allah, a faala waɗde hoore ma togoso, watta hoore ma taafu, haa wonta ɓaawoojo hakkunde ma e Allah. Goɗɗo no waawi arde, tawa ma ɗo, tawata o commande-to ma hakkunde ma e Allah. Firta reedu ma ndun, firta reedu ma ndun, an kadi firta ɗum ɗo, itta ɗum ɗo, fes wona namu, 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 hare. Nde wootere, penalty, but, reeda, heña, ko ɗum woni wootere. Kera non an kadi. Kera ko min baabi. Ko hombo non? Naade he min. A woye ko an? Ɗo hakkilam ɗo. Baabi on non kadi, ko hombo komandi lan? Ko hombo woni attaade lan ɗo? He, a wallindiren, ma walla lan. Iyo. Si mi bambaali ma, ko hombo mari min bamba? Ko honɗum e annde wonduɗon haa neela? Ko honɗum wonɗa fus ala waɗde hey kan, fus ala miɗo anndi hey. Neene ma ko jolo heɓi. Ko ɓay ɗumen no fof ko worɓe. Ko ɓay ɓen no fof ko worɓe. Aynata ala ɗin ɗon potentiel ɗon ka. Si mi miijitike fii ma, mi miijitike fii ma, wonde mi miijitoto haa mi faale wulugol. Jooni haray ko teddungal ma. Moodi ma aadi ndi men haldunoo ndin premier ndi firtike. Hoore ko ndi firti, kono noon ndi firtori, alhamdulillah. O inni yo men won ɗo haa men nawya, men ƴetta tuggordu ndu. Aynata ala on potentiel ɗon ka. Baaben, ante ko lokkata. E Allah selu ɗum ɗon fof o ballon mo jouata ɗon. Joueur de si darki ni tun ko tuma hokkana passe yo ramba ko tuma. No o wonde a ɗaɓɓitay an kadi doga naata ka terrain ji waɗa position ji ma ɗin tourna no mi e Allahu lanɗo.